Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع ومن النار. إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe, ɓaawo yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, du'ano nelaaɗo meɗen on Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo ɗum jiyaaɓe Allah, Allahu subhanahu wa ta'ala himo wi'i, hemoy yo jiyaaɓe Allah, hule Allah no haana hulireede non, wata on jaɓu mayde si wonaa hara ko on julɓe jebbilaniiɓe Allah, yo Allah waɗu en julɓe jebbilaniiɓe mo. O wi'i e aaya goo, ko onon yo yimɓe hule Allah. O tagu ɗon immorde e wonki wooti, o tagi immorde e ki wonki genda makki, o saakiti hakkundeeji maɓɓe worɓe ɗuuɗuɓe e sonnaaɓe, hule Allah o mo jeejindirton sabu mum jokkon enɗan. Annde kanko Allah subhanahu wa ta'ala o sifori e dow mon ko reenuɗo on, ko annduɗo ko wonɗon huuwude kon. E aaya goo o wi'i, he mon yo jiyaaɓe Allah, hule Allah wowlon goonga. Si tawi on huli Allah, on wowli goonga, kanko Allah subhanahu wa ta'ala o moƴƴinanay on golleeji mooɗon ɗin, o hafranay on bakkaatuuji mon ɗin. Wonɗo wo wonɗo mo ɗoftike Allah, o ɗoftike nelaaɗo, haray o malaama malal mawnungal. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo malnu en. Ɓaawo ɗum, jiyaaɓe Allah, yewtereeji ɗin fow ko ɓuri goongude ko haala Allah kan, peewe ɗen fow ko ɓuri moƴƴude ko ngal peewal ngal nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam fewni en e mum. Piiji ɗin fow ko ɓuri bonde ko ɗi piiji sincaaɗi ukkitaaka diina. Kala ko sincaa ukkitaaka diina ko majjere, majjere ko naɓata jommum ka yiite. Miɗo toro Allah yo dandan o danda on. Haray ko musiɗɗo mooɗon, Alfa Abdullahi Jallo, jibinande Dalaba Kankalabe e misiide no wi'ee Ndantaba. Haray on tigi fuɗɗorno duɗagol ngol gila ka men Fuuta ton, haa Allah newni ari Konakiri ɗo, ɓeyditi ɗo, haa Allah newni on tigi waawi yaarude e ndi leydi wi'eteendi Moritani, ɓeyditoy ton kadi seeɗa haa ka Allah hoddiri ɗon, arti haa jooni seeraali hino duɗaade e juuɗe karamokooɓe meɗen ɓen e nder leydi ndin ɗo, e duɗe mawɗe ɗen e nder leydi ndin. No jeyaa e karamokooɓe amen ɓe men woni duɗaade fewndo ɗo e juuɗe mum, Docteur Mouhamadou Wuri Bari e Cheikh Mouhammad Hafid Sow e wawɓe wano ɓen wayi. Haray ko min hewti ka radio meɗen ɗo Laawol Kisal fii jonnugol nde ɗo winndannde meɗen himmunde, marnde nafa. Miɗo toro on yo luɓan haqqillaaji ɗin e jentitoɗen, heɗoren fii Allah toɓɓere ko wonɗen yewtude kon. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsikan ko laaɓi ɓangi, hara ko fii makko mi woni waɗirde ɗum, wanaa ɗaɓɓugol wacceede, wanaa ɗaɓɓugol manteede. O waɗa on onon kadi ɓen ɓe hino heɗito yewtere, ɓe ndaara ko ɓuri moƴƴude e ko yewtaa kon ɓe huutora. عباد الله، فإن موضوع حديثنا في هذه الليلة المباركة سيدور حول التحذير من مشاهدة الأفلام والمسلسلات، إن شاء الله تعالى. عناصر الموضوع. العنصر الأول: أثر المسلسلات على العقيدة. العنصر الثاني: أثر المسلسلات على الأسرة. العنصر الثالث: أثرها في الإدمان وترويج المخدرات. العنصر الرابع: أثرها في إشاعة الفاحشة والدعوة إليها. العنصر الخامس: رسالة إلى الآباء والأمهات. العنصر السادس: رسالة إلى أصحاب تلك القنوات. العنصر السابع: رسالة إلى ولاة الأمر. E haray jiyaaɓe Allah, yewtere meɗen nden, windande meɗen nden e nder oɗo jemma, no yiiloo e nder o jemma hebbinaaɗo barki, no fawi yiilaade fii rentingol julɓe ɓen, rentingol ɓiɓɓe julɓe ɓen, e ndaarugol ɗiiɗo filmuuji, e ndaarugol ɗiiɗo seriiji. E ko ɗum wi'eten ɗiiɗo peseeji, ndaarugol ɗum ɗo, rentingol julɓe ɓen e mum, ko waɗi no mari batteeji. Haray non, yewtere meɗen nden no yiiloo e hoore calɗi. Calɗi ɗin no yehi telen calɗi jeeɗiɗi, no waawi hara en waataaɗi lannude ɗi fow hannde, kono en ƴettay yeru ko Allah subhanahu wa ta'ala hoddiri kon e nder ɗi saa'iiji ɗi wonɗen ɗo. E haray, musiɓɓe julɓe, calun aranun kun e nder yewtere meɗen nden ko batte ɗii ɗoo seriiji e hoore finde ɓiɗɗo Aadama on, kala non ka seri on iwriri e nder aduna on. Batte oo ɗoo seri ndaarugol ɗum ɗoo e hoore finde oo ɗoo neɗɗo julɗo. Calun ɗimmun kun e yewtere meɗen nden ko batte ɗii ɗoo seriiji e hoore ɓeynguure julɗo on. Si ɗum ndaaraama e nder suudu maa an julɗo on, ko honɗum woni batte majji on ka nder suudu maa, ka nder ɓeynguure maa? Calun tataɓun kun ko batte ɗii ɗoo seriiji e nder duumingol yimɓe ɓen e yarugol beere e publicitugol yanña, mabbina, cuɗa ɗii ɗoo drogueji, ƴettugol ɗum e yeeyugol ɗum. Calun nayaɓun kun, batte ɗii ɗoo seriiji ko ɗi battinta kon fii saakitugol jeeno ngon e hoore leydi ndin e nder société julɓe ɓen. E noddugol yimɓe ɓen e jeeno e oo ɗoo bone. Calun jowaɓun kun ko leeter winndaaɗo, winndanaa baabiraaɓe ɓen e neeniraaɓe ɓen, ɓe neeniraaɓe e baabiraaɓe ɓe tawata ɗii ɗoo seriiji no ndaareede ka mum. E ɓe baabaaɓe e neeniraaɓe ndaarooɓe ɗii seriiji. Leeter mo ɓe winndanaa on woni calun jeegaɓun kun. Jowaɓun kun. Calun jeegaɓun kun ko leeter kadi inneten ka haala men Pular tigi ɓatakuru winndanaandu joomiraaɓe ɗii ɗoo kanalji wonɗi saakitude ɗii ɗoo seriiji e ɗii ɗoo filmuuji bonna finde julɓe ɓen ka leyɗe julɓe ɓen. Salndu jeeɗiɗaɓuru ndun ko ɓatakuru, leeter windanaaɗo hooreeɓe ɓen, laamiiɓe leyɗe julɓe ɓen, ko honɗum kamɓe kadi ɓe haani waɗde fii sakkagol ɗii ɗoo boneeji e nder leyɗe maɓɓe ɗen. Haray yewtere meɗen nden ko e hoore ɗii ɗoo calɗi woni yiilaade, insha Allahu ta'ala, e nder oo ɗoo jemma hebbinaaɗo barke. أمة الإسلام، إن من الطامات التي يعقبها الويلات ما يبث وتبثه القنوات الفضائية من برامج ومسلسلات لا تبذر في الأمة إلا بذور الحنظل لتجني الأمة بعد ذلك ثمار العلقم. ألا وإن من أخطرها على الأمن العقدي والاجتماعي والسياسي تلك المسلسلات المدبلجة التي يتعلق بها الشباب والفتيات فيعكفون أمامها الساعة فتنفث في عقولهم وقلوبهم سموما فاتكة وأخلاقا مهلكة وتقاليد مفسدة يشب عليها الصغير ويشيب عليها الكبير. Haray mofte Islam, jama julɓe Islam, annde no jeyaa e boneeji ɗi annduɗaa hinno battina e masiibooji e ellaaji ɗi hino saakitee, maa ɗi hino saakita ɗum ɗii ɗoo kanalji immorde e programmeji e njuɓɓudiiji e seriiji ɗi tawata ɗii ɗoo ɗi tutata, ɗii ɗoo ɗi aawata e nder mofte Islaamu ɗen, ɗi aawata, ɗi tutata si wonaa awdi haaɗundi, wa'undi wano kahi, awdi haaɗundi, awdi bonndi, fii yo mofte Islaamu ɗen teɓu e dimɗe haa hannde, dimɗe bone, ɗii ɗoo seriiji e ɗii ɗoo filmuuji fewtinaaɗi e leyɗe julɓe ɓen hannde. Haray non, faamee no jeyaa e ko ɓuri hulɓinaade, ko ɓuri bonde e hoore hoolaare finndeyankoore nden, e jamaayankoore nden, e ka laamateeriiji, ka politik, ɗii ɗoo seriiji firtaaɗi e haalaaji, seriiji ɗi annduɗaa kala ka ɗi iwri e aduna on, en hatonjinaa toɗɗagol ɓay eɗen anndi ka ɗi woni iwrude ton e nokkeeli ɗin, mo kala no anndi ka woni yi'ude kon. Haray ɗii ɗoo non, hiɗen anndi wanaa e ɗii haalaaji wonaa ɗi ndaareede, ɗi wonaa waɗeede. Ko e haalaaji goo ɗi wonaa waɗeede, ɗi nantinee ka français, ɗi nantinee ka anglais, ɗi nantinee ka arabu, ɗi nantinee e haalaaji ɗi yimɓe ɓen fii yo ɓe faamu, ɓe jokka ɗum ɗon. Haray ɗii ɗoo no mari batte bonɗo, batte bonɗo e hoore finnde neɗɗo on, no mari batte bonɗo e hoore peuple on, no mari batte bonɗo e hoore laamateeriiji ɗin. Ɗii ɗoo seriiji e ɗii ɗoo filmuuji wonaa ɗi fewtineede e leyɗe julɓe ɓen. Ɗin ɗi annduɗaa sukaaɓe ɓen no yowitii e hoore mum. Sukaaɓe worɓe ɓen no yowitii e hoore majji. Jiwɓe ɓen kadi ɓe fow hiɓe ara ufinoo, jooɗoo, fenndoo fii ndaarugol ɗii ɗoo filmuuji e ɗii ɗoo seriiji, leerji ɗuuɗuɗi, saa'aaji ɗuuɗuɗi. Tawa ɗii ɗoo hiɗi feroo, hiɗi bugoo e nder haqqillaaji wonɓe ndaarude ɓen, haqqillaaji ɓee ɗoo sukaaɓe e ɓee ɗoo jiwɓe, e ka ɓerɗe maɓɓe, poson mo annduɗaa ko warayɗo e jikkuuji halkooji e tawi-tawiiji bonnayɗi. Tawa ɗin ɗon, so ndaari wano enen leydi ka wonɗen Lagine ɗo, ɓay ka goɗɗo won ɗon o yewtata, mo kala ka heɗori ɗon ndaaray ko woni yeeso mum kon, ɗum ɗon tindinanay mo ko woni telento kon. Haray, so ndaari menen enen ga, a taway yimɓe ɓen, piiji buy wano sonnaaɓe yo ɓornoro ni pantalon serré, waɗa rasta, looto produit, tawi ɗum ko nokku goo ɓe yii ɗum. No jeyaa e batteeji ɗum ɗo. Ado ɗii ɗo yaltitande en yi'en, hari on tuma yimɓe ɓen no e hoore fina tawa mo ɓe tawi mawɓe maɓɓe ɓen e hoore mum. Ɗum woni enen non fina tawa men on ɗo ko diina Islam kan. Haray paykun kun mawna e hoore ɗum ɗo. Ko wano non kadi mawɗo on kañum furɗa e hoore ɗum ɗo. Paykun kun mawna e hoore o bone ɗo, njanɗa e hoore o bone ɗo. Mawɗo on kañum furɗa e hoore o bone ɗo. Jooni non, eɗon anndi ko ɓuri ɗin tawdi on tigi kon so o wattanaali yilla, ko ɗum ɗon o yaadata e mum. Al unsurul awwalu, atharul musalsalati ala al aqida. Ummatal Islam, inna min akhtaril umuri allati tarsakhuha tilkal musalsalatu fi nufusil atfali wal fatayati wan nisa'i amma hiya tilkal mu'taqadatu nasraniyatu wal budhiyatu allati tubathu wa tujadu dakhila tilkal musalsalat. Fakam min batalin fi tilkal musalsalat lam yastati tahqiqal ahdafi illa bil muthuli amama Budha wa taqarrubu ila tilkal awthani wa yudhhirul musalsilu anna li tilkal awthani al qudratal khariqa fi nusratil batali min ahdathi ra'din wa barqin wa ahdathin kawniyya. Haray jihaɓe al salndu aranuru ndun e calɗi ɗi lintuneɗen limuɗen ɗin naane. Salndu aranuru ndun ko batte ɗii ɗo seriiji, ɗii ɗo peseeji, ɗii ɗo filmuuji, batte majji on e hoore finde neɗɗo on. Ɗon anndi Cheikh Abdourahman al Akhdari, rahimahullah, himo maaki, "Awwalu ma yajibu ala al mukallafi tashihu imani." Ko adii waɗɗaade neɗɗo hellifaaɗo, ko yo sellin finde liimaanu makko nden. Jooni non, si finde neɗɗo boni, haray alhaali makko on boni. Batte ɗii ɗo non fii bonnugol finde neɗɗo on. Jama Islam, annde no jeyaa e ko ɓuri hulɓinaade e fiyakuuji ɗi tawata ɗii ɗo seriiji, ɗii ɗo filmuuji, hino tuta e nder wonkiiji fayɓe ɓen, e jiwɓe ɓen, e ɓee ɗo sonnaaɓe, denndanangal maɓɓe, ɗe finde, ɗe piɓe annasarankooje, e ɓee rewooɓe, e ko hinaa Allah, yimɓe rewooɓe, e tawa ko wano buudiiji e piiji ɓe huɓɓinta, yimɓe rewooɓe giiteeli rewa ko hinaa Allah. Ko ɗum ɗo woni saakitude kon, tawa no woodaa, ɗum ɗo no e woodaa e nder ɗii ɗo seriiji, e nder ɗii ɗo peseeji, e nder ɗii ɗo filmuuji. No foti e jaambaar, ko inneten kon neɗɗo mo tawata o neɗɗo ɗo ko kanko woni acteur jo on. E nder oɗo film, e nder oɗo série, o waawaali, tawa o waawataa haɓinɗinde faandunde ko o faandi waɗde kon, haa o yaha o daroyo e yeeso sanamuuru ndun ɗon non. So o yehi o daroyike ɗon, o fewti e ndun ɗon, o torike ɗon, o yehi o waawoya non waɗde. Ko hollugol solution ko ton ɗaɓɓete. Holla wonde si on tigi maapike, ko ton o yahata o heɓa e ko waawata ittande mo maapa makko. Anndi ɗum ɗo tuti ka ɓernde, ɓernde ndaaruɗo on. e ɓattagol ɗiɗo sanamuuji no feññina oɗo neɗɗo wonɗo waɗde pese on, wonɗo waɗde série on, acteur jo on, himo feññina wonde no woodani ɗiɗo sanamuuji batte, no woodani ɗiɗo sanamuuji kattanal seekungal Aadama fii wallugol mo kanko oɗo acteur jo. Immorde e piiji waɗayɗi wano si farñitike, maa wano si maƴi, maa piiji waɗooji winndereyankooji heɓayɗi neɗɗo on, juhayɗi on tigi, si ɗi waɗi, taa ko so yehii ton o heɓa non solution e nder ko o wonnoo e mum e maapa. Anndi ɗum ɗo battini wonɗo ndaarde on, kan kadi ne, ah, jaka min kadi si mi waɗi sifa ɗum ɗo, min kadi haajuuji an ɗin huntoto, ko mi faalaa kon waɗay. Heɓoyay toon solution. مشاهدة تلك المسلسلات تضعف عقيدة الولاء والبراء لدى المسلم، والنصغ لكلام من لا ينطق عن الهوى، وهو يخاطب أمته عليه صلوات من ربي وسلام. عن سهل بن سعد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لاتبعتموهم، وفي رواية: لدخلتموه. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن إلا اليهود والنصارى؟ أخرجه أحمد والبخاري ومسلم. Haray musiɓɓe julɓe, ndaarugol ɗiɗo seriiji lo'inay finde neɗɗo on, nde finde yiɗugol e añugol, so on tigi ndaari ɗiɗo seriiji, lo'inanay mo nden finde ɗon. Ɗen anndi ka yiɗugol, ɓe wi ko ya yiɗir fii Allah. Si a añay, añira fii Allah. Si a ndaari ɗi seriiji, bonnante nden finde ɗon, ka an julɗo on. Ko ɗum waɗi ɓe wi'i, heɗitoɗen yewtere o mo wowlata beleeɗe. Ɗum ko Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, himo yewta mofte makko ɗen, yo wonu e makko jam e kisiyee immorde ka Joomi am. Ƴettaama e o sahaabaajo wi'eteeɗo Sahal ɓiɗɗo Sa'ad, o wi'i, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ma on jokku laawi ɓen aditiiɓe on. Cuɓal, cuɓal. Sogonal, sogonal. Hay si ɓe naati e nder ngayka yeendu, on jokkitay ɓe ton. Naaton jokkiton ɓe ton. On tuma men wi'i, kanko Sahal o wi'i, menen sahaabaaɓe wonnooɓe ɗon ɓe men wi'i, ko ayyo Nelaaɗo Allah. Ko Alyahuudu e Annasaara non woni ko faandaa ɗo. On tuma Nelaaɗo maaki, ko hombo si tawi hinaa Alyahuudu e Annasaara faandaa? Hadiis on, Imam Ahmad no yaltini mo ka Musnad mum, Imam al-Bukhari no yaltini mo, Imam Muslim kadi no yaltini hadiis on ka deftere mum. إن بعض القنوات الفضائية فتنة تهدد كيان الأمة الإسلامية. فقد اجتمع 8194 منصرا، وعقدوا اجتماعا عالميا في هولندا، مثله أكثر من 50 دولة، وكلف 21 مليون دولار، وكان هدفه دراسة كيفية الإفادة من البث الفضائي للتنصير والتأثير على المسلمين. Haray, musiɓɓe julɓe, annde yoga e ɗiɗo kanalji wonɗi ka weeyo no saakitude ɗiɗo piiji, ɗiɗo ko ɗi bone, ɗiɗo ko ɗi fitina, ko ɗi masiibo. Mo masiibo ngo annduɗaa no keerande tigi tigi jamaa julɓe ɓen. Ado ɗi arde, hari julɓe ɓen selaali laawol ngol. Gila ɗi ari, hannde kadi julɓe ɓen no morto tun, no morto. Ɓe wi'i, Yimɓe 8144. Ɗum woni 8194. Yimɓe noddooɓe ka chrétien yaagal, ka diina nasaara, ɓe mooɓondirno, ɓe waɗi tumbondiral adunayankowal e ndi leydi wi'eteendi Hollande. Représenti ɗon ko ɓuri leyɗe 50. Ngal mooɓodal maɓɓe ɗon waɗi ɓe dépensi million 21 dollar. Ɓe mooɓindiri ɗum ɗo, ɓe finance fii ngal tumbondiral maɓɓe. Tawi ko woni faandunde ngal tumbondiral? Faandunde nden ko janngugol, ndarta, wattana yilla ko honno ɓe hewtinirta nde saakitannde weeyoyankoore fii noddugol yimɓe ɓen ka diina nasaara e battingol ɗum e hoore julɓe ɓen. On anndi ɓe mooɓondiri mooɓondire buy, ɓe wi'i ko yen geru haa itten diina kan e juuɗe julɗo on. Hay si tawii kanko julɗo on o naataali ka diina men enen, kono hara o sikkitike diina makko kan, acciten mo ɗon. O iwii to, o hewtaali to, acciten mo ɗon. Wono fewndori non hannde, ay, yimɓe bus, ɗum ɗo battini e hoore maɓɓe. Ko ɗum waɗi no hatonjini enen julɓe ɓen, janngen diina meɗen kan, geren faamen ka. Ko moolana. So ndaari hannde piiji buy ko wona waɗeede, taway ko dolokingiiɓe woni waylitude. On anndi se ndaari wano enen ka men ga, hay ko ɓe addunoo lekkolji ka men ga, ɗi ɓe addunoo ɗin ko lekkolji fii naadugol yimɓe ɓen e nder kaa ɗoo diina annasaara. Mawɓe ɓen ɓe faami ɗum, ɓe salii naadude. Ɓay ɓe salike, ɓe inni gasi wayliten doloke on. Ɓe wayliti, ɓe inni jooni wanaa ɗum, jooni ko laïc. Goy mo kala waɗi ko faalaa, rewira Allah no faalira rewirde, waɗa diina ka faalaa, wanaa yo gooto hambu mo non. Kono e nder ɗum, ka tigi tigi ko kanko on. Amma an, wanaa ko faalaɗaa o watta. Ko kanko watta ko faalaa. Kanko on watta ko faalaa o. An, haray hiɓe maɓu ma, hiɓe ɓiƴu ma, wanaa ya waɗu ko memminɗaa o, ɓe no, ɗum ɗon memetaake. Ko memminɗaa o, ɓe no, ɗum ɗon memetaake. Ko ɗum waɗi haray no hatonjini enen julɓe ɓen, faamen, wakkiloɗen, janngen diina men kan. Al unsuru thani, atharul musalsalati alal usrati. Amma atharuha alal janibil usari, fa haddith wala haraja an dumuril alaqati bayna zawji wa bayna zawjatihi wa an zuhdihi fiha wa zuhdiha fihi, fa kam wa kam da'at tilka al musalsalatu ila al khiyanati zawjiyati, wa kam amilat fatayatun wa azwajun al wuqu'a fi radhilati wal khana. Haray salndu ɗiɗaɓuru ndun ko batte ɗii ɗoo seriiji, batte ɗii ɗoo filmuuji, batte ɗii ɗoo peseeji e hoore ɓeynguure neɗɗo wonɗo ndaarude on, an julɗo on. Batte ɗii ɗoo si ndaaraama ka suudu ma, ko ɗum woni batte ka nder ɓeynguure ma. Ay, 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 batte on. Lorra on. Amma batte mum on telen ma ka ɓeynguure, o wi'i ɗo yewtu, a alaa bakkaatu. No ɗuuɗi haa limotaako. Immorde e lo'ingol huuwondiral wongal hakkunde gorko e sonnaajo mum. O anndi no haani gorko, tawa si woni fii Alla on feƴƴi, yo taw alaa ko himmi fii makko, o hittini haa hewtiti ɓeyngu makko e ɓeynguure makko nden. Si fii Alla on, fii Nelaaɗo e Alla feƴƴi, yo taw ko ɗum ɗon ɓuri mo maapinde. Hein? Jooni non, so on tigi ndaarii ɗum, ɗum ɗoo lo'ay. Ngal huuwondiral ɗoo, ngal lo'ay hakkunde resondirɓe ɓen. Waɗay haa e oɗo Gorko, o ruuɗo e ɓeyngu makko. Nde arɗa o, a tawi ɓeyngu ma no jooɗi, no ndaarde. Sa fuɗɗi haaju ma yani e makko, o inna, "A, miɗo accay ɗon ha belan seeɗa, ha kun ɗo kadi lanni." Gokkun kadi suppitike. O inna tuma nde kun ɗon lanni. Neɓata a ittay jooni hakkille ma e makko. Ko wan non kadi waɗay ha sonnaajo on ruuɗo e oɗo gorko. Gorko o ruuɗo e ɓeyngu mum. O wi no foti, no foti. Ɗiɗo peseeji, ɗiɗo filmuji, ko ɗiɗo noddata faade e janfondirgol ka nder ɓeynguure. Ɗi nodday janfondiro ka nder galle. Hakkunde resondirɓe ɓen. No foti ko jiwɓe e moodiɓɓe, ɓeynguuli, ko ɓe yani e nder piiji jaasuɗi e haalaaji ñidduɗi, haalaaji kaanuɗi, haalaaji yaaruɗi telemma jeeno e ko nandi e ɗum, tawa ko honto ɓe ƴoogi ɗum, ɓunndu mum ɗum ka seri ƴooga. Ɗum ɗo hannde noon no jeyaa e ko battini moƴƴa e nder aduna on. Sonnaaɓe ɗuuɗuɓe wowti njaatagol, wowti jeenugol, wowti janfagol moodi mum, e addoygol njaatigi mum haa ka galle moodi mum, ɗaɓɓa goɗɗum ko wowle hara ka seri o yii. Oui, hara ko ton o heɓi plan ji ɗin, ko ton o yii. Naam, non woni Oustaz. O wi, "Fa kam min halati shiqaqin wa khilaf. Naam. Wa kam min halati talaqin wa firaq. Naam. Wa kam halati khiyanatin wa radila. Naam. Sababuha tilka almusalsalatu da'iyatu ila dhalika, wallati turabbi man yushahiduha ala tamarrudi wal inadi al usari." Haray no foti alhaaliji yeddondire, pooɗondire ka galleeji, e lurre ka nder galleeji. No foti alhaaliji cerle waɗɗi ka galleeji, ka foyeeji, e sertugol ka nder galleeji ton. No foti janfaaji e piiji jaasuɗi waɗɗi ka galleeji. Wano goɗɗo welda an e goɗɗo. Haldon hiɗon weldi, hiɗon yurmondiri. O ɗo murtina ɓeyngu ma. Kawtal ma. Duwaaɓe aynande ma ɓe. Miñan ma. Wara o njaato ɓeyngu ma. No foti. Ta ɗum ɗo fof ko honto yi'a ko e nder ɗiɗo seri. An e hoore ma sa yi'i ɗum ɗo tawa no ñiddi. Tawa no kaani. Sa yetama joni ko miñan ma, aadana Allah, njaati ɓeyngu ma. Ha joni, ma ko kawtal ma. Ma ko patron makko mo woni gollidude. Ko oɗo ñallidata, ko oɗo yirdata, oɗo noon no murtini mo, no njaati mo. Ko honno ɗum ɗo? A taway no jaasa. Sabu ɗum noon ko honɗum waɗi ɗum? Ko ɗiɗo seriiji wonɗi noddude yimɓe ɓen e waɗugol ɗum ɗo. Ɗin ɗi annduɗaa, ɗiɗo filmuji, ɗiɗo seriiji peseeji, hiɗi noddude yimɓe ɓen ɗi ne'a wonɗo ndaarude ɗi on e hoore yo murtu ka ɓeynguure. Oui, oui, oui. O murta ka ɓeynguure. Hoore so faalaama bonde ko ni o bonirta. Ko ni kadi o bonirta. Naam. E o sandal ɗo. Naam. So ndaari ni, piiji buy so ƴetti wano filmuji ɗin on yiyay, wano sen ndaari wano Conakry ɗo, en yiyay ɓe waɗayno ɗo ko ɓe inta morole, ɗeɗɗugol yimɓe ɓe. Konto ɓe yii ɗum kaka filmuji. Ko ton, ton ɓe yii. O atakugol galleeji ara waɗa main armée. Konto ɓe yii ɗum. Ko ton ɓe yii ɗum. Argol tippina yimɓe e otoje, jatta ɗe yaada e mum. Oui. Konto ɓe yii ɗum. Ko ton. E argol naata, ɓe ƴetta ko ɓe faala, ɓaawo ɗum ɓe yana e rewɓe ɓen ɓe jeena. E nokkeeli ka woni waɗirde, yo Allah dandu en. Amin. Taa ko honto ɗum yi'a ko ton. A yii jaka ko ɗum ari kon, en heɓaali nafa mum. Few, few, few. Nafaali. Ko bone ɓeydani en. Oui. Ko ton kadi ɓe yi'i, wano payle ko fiimata drogue. Waɗa clanji. O groupe ɗo yaha piyoya ɓe to, ɓe to iya piyoya ɓe to, bugondire kaaƴe. Oui. Masiibooji waɗa, warindire. Haa ɗum ɗo ko honɗum addi ɗum, ko honɗum, ko ka to ɓe yii ɗum. Haray hiɗen haani wattande yilla e ɗiɗo, rentoɗen e sifa ɗum ɗo. Wa hunaka akthara min 20 halata talaqin fi qita'i Gaza. Tusabbibu biha batalul musalsil wa ashiquhu. Natijatal hawsil jununi bil mutaba'ati, inna ahadal azwaji dakhala baytahu faja'atan fawajada zawjatahu tuqabbilu al-musalsila abra shashati at-talfaz, fa alqa alayha yamin at-talaq. Ɓe addani en ɗo kissa wattangol yilla ndaara ɗi seriiji ko ɗi mari bone kon ka ɓeynguureeji men. Bone mawɗo. Ɓe wi sen ndaari wano ndi leydi Arab ka ɓe wiyata Gaza, e nder Palestine. Ɓe wi waɗi ton ko yehi wano alhaaliiji, ɓuri alhaaliiji 20 cerle e nde nokkuure wiyeteende Gaza. Ko woni sabu mum? Ko sabu acteur jo gooto ka pese, gooto ka série. Allahu Akbar. E mo o yiɗindiri on, e mo faalindira on. Mi alaa toɗɗaade inɗe maɓɓe. Na ɗum haaju men woni e mum. Ko kaari ni ma wona, na ɗum haaju men woni e mum. Haaju men ko woni e mum ko bone on. Sen anndi on bone, en waaway hannde kadi enen rentaade. Ɗe anndi sahaabaajo on o wiino, wo mi anndi bone on. Kulol wata mi yanu e makko. O wi hari buy sahaabaaɓe heddiiɓe fof si ari ko lanndotoo Nelaaɗo, ko fii ko moƴƴi ko. O wi min ko ko boni kon mi lanndoto. Kulol fii ta mi yanu e ko boni kon. Ta mi ukko e bone on. Karay anndugol men bone on heɓen no rentoren e makko, ɗum himmi en, wanaa toɗɗagol leyɗe, wanaa toɗɗagol inɗe. Haray ɓe wi'i, tawa ko woni battane ɗum ɗo ko nga'al njofoyaagal feetereyankowal, jokkitugol ɗii ɗoo seriiji e ndaarugol ɗi. No woodi woɓɓe hay ñiiri, ndaarugol ɓe seri on no ɓurani ɓe ñiiri. Oui, oui, ɗum ɗon no woodi. Ɗum ɗon min tigi ko mi seediti. No woodi hannde seriiji wonaaɗi ndaareede, hay si ɓe yeeyay ka maakiti, ka luumo, si ɓe yeeyude ka marché, ko innde on ɗon ɓe yeeyirta ko ɓe yeeyata ko. Innde acteur ɓe ɓe. Ɓe inna mulle kaari ɗen, tiggaaje kaari ɗen, e ko nannditata e sifa ɗum. Ɗum ɗo fuu no haani julɓe ɓen wattana yilla e ɗum. Ɓe wi'i ñande goo gorko gooto o ari. O naati ka suudu makko e juhal. Ɓeyngu makko miijataa fewndo ɗon himo arde. Tawi fewndo ɗon ɓeyngu makko no ndaarude série hun. Acteur jo wonɗo on ka série, e rôle ji ko o woni waɗde e ko woni mannaade happe ko o weli ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko no weltori ɗum, kono ɓeyngu makko waɗi, o immi ka o jooɗii ɗon, o yehi haa ka télé. O nunni oya ka écran. Allahu akbar. E moƴƴo. O nunni acteur jo on ka télé. Oɗo sino jooɗino yeeso makko, ko hombo waawi ɓe senndude? O yiɗi mo haa ɗum ɗo puusi mo, o immi o yehi ka écran, o nunni. O nunni acteur jo, hawri moodi makko naati. Majjere ko mayaga. Moodi makko ɓay naati, yi'i mo e ɗum ɗon, moodi makko bugii mo ɗon kisan, wondoore celgal. Ɗo anndi Cheikh Abdourahman Al Akhdari mo haɗi to, wa aymani talaq. O wondi kisan, o wi, "Mi wondi, mi accitiima." Sabu ko o yi'i kon, ɓeyngu makko feeti fi acteur jo, haa yehi nunnike on ka écran. Non no hulɓini. Ko ɗum waɗi hiɗen haani wattande yilla. Ɗiɗo ko bone ka galleeji men. Qissatun ukhra. Anna tiflatan sami'at ummaha taqul, "Atamanna an tatazawwajani, an tatazawwajani ya musalsilu." Kanko ko innde o woli, kono min mi wolta innde nden ɗo. Yawman wahidan faqat wa tutalliqani. Fa wasalat hadhihi ar-risalatu lizawji fa atlaqa alayha yamin at-talaqi wa qala laha idhhabi, yani ila al-musalsil, liyatazawwajaki lil abadi. Hatani qissatani min alwaqi'i rubbama takunu hadathat fi'liyan, lakinna ash-shari'a aidan yatanaqaluha kama yatanaqalu qissata hubbin wa gharami hadha al-musalsil wa ashiqihi. Haray, musidɓe julɓe, en yewtay ɗo kadi qissa goo. Ɓe wi'i e on qissa, jiwngo ñande goo, kun nani neene makkun no wowla, neene makkun no yeloo, wowla yeloo, neene makko wi'i, "Miɗo yeli an o acteur jo ɗo," o wowli innde makko nden. Allahu Akbar. "Miɗo yeli nde jombataa la ñande wootere pet." Pooti accitaa la. Hay min mi heɓi ko mi faalaa kon e aduna. Tare ɗo non. Himo jomba, himo e nder dewgal goɗɗo. Himo yeloo yo goɗɗo jombu. Mo ngal dewgal ɗon no sella? Sellataa. Sellataa few. Sellataa few. Jooni, happe ko acteur jon o ndaari filmu makko on, série makko on, weli mo, weli mo haa o wi'i honno? O wi'i, "Miɗo yeli an kaariijo, yaa jomban, hay si ko ñande wootere pet accitaa la. Haray min mi heɓi ko mi faalaa." Ngal nelal ɗon non yehi haa hewti, yotti moodibbo. Bi maana jiwngu yehi yeeti ben mum. En nani neene no wi'a, ɓe faalaa acteur jo kaariijo yo jombu ɓe, hay si ko ñallal gootal, on tuma waccita. Ɓay o wi'i ɗum, moodi makko on tuma, nelal ngal yottike mo, moodi makko acciti e makko kisan, bugii e makko, welliti e hoore makko, woondoore cergal ngal. O wi'i, "Mi woondii, mi accitii ma. Immo non jooni yahaa ka acteur jo kaariijo mo faalaɗaa on. Yo jombe pooma." Wonaa ñalnaande wootere o accite. Jooni yo jombe pooma. Ɗii ɗoo ko qissaaji ɗiɗi waɗuɗi kadi. Haray no haani wattane yilla. Wandi no woodi peseeji goo ko ɗi watta wo ko fii giggol. Ko ɗum, ko ɗum. Fii giggol, ko honno goɗɗo yiɗirta. Ko ɗum waɗi a yi'ay buy no jooɗii ɓe nayi ɓe ndaarude seriiji ɗin, si ɓe ndaarii ɗon, ɓe ño'ataa goɗɗo. Haray hannde kadi, ko ɗum woni iwgol ka bawle yanoya ka soɓe. Few, few, Oustaz. Non woni. Sa dogii ñoore, a yehi a ndaaroyi ko bonnata finde maa nde. Ko bonnata diina maa kan. Ko bonnata dewal maa ngal, bonna ɓeynguure maa nde. Haray no hulɓini. Few, few. Wa min al adrari al usariya. No jeyaa e ko yewteten kadi, lorraaji ko ɗii ɗoo seriiji woni waɗde ka nder ɓeynguureeji, ɓe wi'i harbul hamawaat. Wa min al adrari al usariyati allati takhallafaha tilka al musalsalatu harbul hamawati, haythu yudhiru al musalsilu anna hunaka harban bayna az-zawjati wa ummi zawjiha, wa anna az-zawjata takidu wa tansibu al makaida li ummi zawjiha. Wa ala al janib al akhar tudhiru al hamatu hiya al ukhra ta'malu ala tankidi aishi az-zawjati wa takdiri safwi al hayati az-zawjiyya. Haray no jeyaa e lorra ɗii ɗoo seriiji kadi, hare siɓɓe gorko on e sonnaajo jombaaɗo. Ɗon anndi hadis no ari wi'uɗo ɓe lanndi Nelaaɗo fii siɓɓe moodi on tigi ɓen, ko wi'eten kon ƴeekira. Ɓe wi'i ɗum ko mayde non ngoy. Fijudugol e ƴeekiraaɓe ɓen, ɗum ko mayde nden non. Jooni non hare waɗayɗe ɗen hakkunde siɓɓe gorko on e oo ɗoo sonnaajo. No jeyaa e ko seriiji ɗin hollata ɗum ɗon. Ɓe wi'i no jeyaa e lorraaji ɓeynguureyankooji ko ɗii seriiji, ɗii ɗoo peseeji e filmuuji battinta, accata e nder ɓeynguure nden. O wi'i ɗiɗo ɗe hare siɓɓe gorko on e sonna makko. Nokka tawata acteur jo on wonɗo tournude film on, wonɗo tournude série on, himo feññina wonde no ton hare. No ka nder ɓeynguure hare hakkunde sonnaajo on e yumma moodi makko, e wonde sonnaajo on no janfaade neene moodi mum, no darni ngayngu telen neene moodi makko. Kanko sonnaajo on. Oui, oui. E baŋŋe goo kadi, himo feññina ton kadi wonde siɓɓe gorko on non, banndiraaɓe makko ɓen, miññiraaɓe makko worɓe, siɓɓe makko ɓen, kamɓe kadi hiɓe waɗa e janfaaji, hiɓe waɗa sattingol ngurndan oo ɗoo sonnaajo, e wuddingol laaɓal ngurndan desal ngal. Nanda sonnaajo e moodi mum hiɓe weldi, hiɓe yurmondiri, hiɓe naɓidi. Gorko on no teddini mo, kanko kadi mo teddini gorko on. Hannde kadi non yi'a goɗɗo no ari, no ukkitii ɗon, no waddidirde on, no fenude, no yaarde. Ɗum ɗo adda ngayngu. Rewɓe ɓen, si ɓe ndaarii ɗum ɗo, haray ɓe janngude. Ɓe janngi e nder série on. Ɓe jannga ɗum ɗon non, ɓe ƴetta kon ko ɓe janngi ɗon, ɓe applica ɗum ɗon jooni, ɓe gollitira ɗum ɗon ka nder, ka nder ɓeynguure. Ka nder ɓeynguure, ka foyer moodi maɓɓe. Oui, ko non woni, Oustaz. Non woni. Non hulɓini. Hulɓini haa feƴƴiti. Ko ɗum waɗi ɓe waɗa rewɓe ɓen e na siɓɓe moodi maɓɓe ɓen yiɗaaɓe, neene moodi makko faalaaka mo. Awa kanko kadi jooni o yi'a no oɗa gerdi non ka série, kanko kadi o gerda non. Ko ɗum aɗa haa o raɗo neene moodi makko, takko makko, o ɓiƴa wonde piya, wonde ɗala, waɗa piiji fena e hoore neene moodi mum, waɗa haa gorko on ara yana e neene mum, huwa neene mum ko faala o. Ta kanko non o heedike. Oui, oui, oui. Ɓay wi'i no jeyaa e ko neɗɗo haani fii waɗde, fii yo ɓiɓɓe makko ɓen, kanko kadi teddin mo, yo teddin yumma makko e ɓen makko. So teddinii ɓen tun, kanko kadi aray o heɓi. Honde ɓe wi kama tudinu tudanu. No ñawlinirɗaa. Haray, musiɓɓe julɓe, ndaarugol ɗii ɗoo seriiji no mari batte e oo ɗoo neɗɗo. تشاهد النساء والفتيات والحموات تلك المسلسلات، فتجدهن شغوفات بتمثيل الدور داخل الأسرة، مما يسبب الطلاق أو العقوق أو انتحار الزوج، أو انتحار الزوج في النهاية ليتخلص من ذلك النكد الذي يعيشه. Ɓe wi'i, hiɗa yi'oya, hiɗa yi'a sonnaaɓe ɓen. Hiɗa yi'a sonnaajo, sonnaaɓe ɓen e jiwɓe ɓen, e siɓɓe moodi on, moodi sonnaajo on. Hiɓe ndaara ɗii ɗoo seriiji. Tawaaɓe kamɓe kadi hiɓe relɗi nde ɓe waɗata ɗii ɗoo batteeji. Ko ɓe yi'i ton kon, ka nder ɓeynguure nde ɓe wuuri e mum. Oui, oui. E nder ɓeynguure nde ɓe wuuri nden e muuɗum. E ɗum ɗo waɗa non sabimbina cerle ka dese. So ndaari hannde, jama on no tampiri ɗe cerle. Moƴƴa. E nder leyɗe ɗen fof, tenti ka yaasi. Tenti ka tawata ton sonnaaɓe ɓen no jonna, wi'a kamɓe yo ɓe waɗu ko ɓe faalaa, ko kamɓe accana, ko ko ɓe wi'i wo. Tawa non o sonnaajo diina alaa. Andaarde ko woni o kadi. Diina alaa. O ari, o yejjita waɗaneede, dulla. Allah no añi neɗɗo dulluɗo. Innal insana li rabbihi lakanud. Ko ɗum Allah wi ka. Miijitoɗaa ñande goo hari ko e fitaare wonnoɗaa. An oɗo sonnaajo iɗa e fitaare. Buruure. Moodi ma ƴettu ma ton. Addu ma ka saare. Hari hiɗa mari fara. Hiɗa mari peƴƴi. Hiɗa mari piiji buy, o ari, o itti ɗum ɗon fof, o looti haa laaɓi. O addi, o ƴettu ma, hari mo ukki ndiyan e wowru a loppay. O ƴettu ma, o addu ma, o findin ma, o faamin ma, o yiɗan ma ɓuttu. O ƴettu ma ɗo, o naɓu ma ka o woni ɓay, mo waawno wiide mi sali, mi naɓata. O naɓu ma. O yiɗan ma ɓuttu. O yiɗani ɓiɓɓe ma ɓen ɓuttu. Wata yejjutu ɗum an kadi. Mo jarnaali yimɓe ɓen e ko ɓe waɗani mo kon, o jarnata Allah e ko Allah waɗani. On tigi, o anndita ɗum ɗo. Fii mbuukoy, hara ɗum addaali haa yeeba ngurdam moodi ma. Yeeba ngurdam ɓiɓɓe ma. Yeeba hoore ma. Teddinaa moodi ma. Dankoɗaa moodi ma. Annditaa waɗaneede. O waɗaniima ɗum ɗo. Hara an kadi na ya yaw bonnaa mo non jooni situation. Ɗum ɗo wonaa ko haani. Ko ɗum waɗi wiɗen ko ɓuri kon a tawi koye sifa ɗii ɗo piiji ɓe woni ndaarude, ɓe ƴetta ɗon. Haray an ko a julɗo. Julɗo on kañum ɓe wi, "Ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir." Aduna on ɗo an ko kaso ma, kaso ma ngon na ko fa, na wonde ɗa ƴetta naada e kaso soka. Kono ɓay an wana ko woni wo ndaarata, wana ka woni wo yahata, wana ko woni wo ñaamata, wana ko woni wo wattotoɗa, wana ko woni wo wowlata, an no wa amma aduna on wasi ko kaso. Oui. Fii ya reeno. No woni, Oustaz, no woni. Ko ɗum waɗi sonnaaɓe ɓen, eɗen wasiyooɓe, yo ɓe wattan yilla. Yo ɓe yurmin moodiɓɓe maɓɓe ɓe. So en ƴettii ɗo jooni enen neeniraaɓe men ɓen hanki. Hari moodi maɓɓe no hitti ɓe. No woodi ɗo ni marɓe jawdi. No mari étage. Tawa neene maɓɓe no Fuuta. No woni, Oustaz. Tawa on tigi tigi no faala ƴettude biro mum adda ɗo. Ma ƴetta biro mum naɓa Amérique, ma naɓa nokkeeli goo. Oui. Sonnaajo on inna ko honto mi accata moodi am? Honto mi accata moodi am? O inna mi wakkila. Kala ko mi waɗante ko min e o. Sina ɗum mi faalaaka. So ndaari ɗum hannde, serti. Taway muran ɗum yilondiri moƴƴa. Yilondiri, Oustaz. Yilondiri moƴƴa. Haray noon. Ɗum noon ngal ɗo yilondiral ko ɗo woni e iwrude. Ko ɗo ɗi. Ko ɗo. Ko ɗo woni iwrude. Ko ɗum waɗi, no himmi ka ɗum ɗo wowle. Non, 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 ko important. No hatonjini ka wowlen fii ɗum ɗo. Oustaz, ko waɗa cerle ɗen, waɗa yo ɓiɓɓe ƴaggan mawɓe mum. Tawa teddina mawɓe muɗum ɓen no ƴaggani ɓe. Ƴaggana mawɓe muɗum ɓen. Ɓiɓɓe ɓen, ɓe ƴaggana mawɓe maɓɓe ɓen. Waɗa haa oo ɗoo gorko kadi, o inna yo warto. Anndi, ɓe yi'ay ɗum fof toon. Ɓitteendi e sonja, tampere, problèmeji, ñande o, ñande ko ittu e wattu, wikku, wakkon no ɓuri on ɗum. O inna moodi, ko woni tigi tigi, ko mi wata sortude lan e ɗum ɗo, ko mi warto. Mi iwa ɗo. Ka lannoode o yaha o warto fii yo sorto e nde ɗo tampere nde o wuuri e mum. Est-ce que mo wartoyke haray tampere iwi? Haray tampere iwaali. Ko ɗum waɗi no hatonjini musiɓɓe julɓe, wattanen yilla moƴƴa. Al unsuru thalithu atharuha fil idmani wa tarwijil mukhaddirat. Wa tarwijil mukhaddirat. Wa min akhtari ma tatrukuhu hadhihi al musalsalatu fi nufusi ash-shababi wal fatayati mahabbata at-taqlidi lil ghayri, haythu yushahidu al-batala wa huwa yata'ata al-mukhaddirat wal muskirati liyaqdiya ala alamin bihi min hammin aw kurub. Salndu tataɓuru ndun e nder yewtere meɗen nden. Ko batte battingol ɗiɗo seriiji e duumingol yimɓe ɓen e yarugol beere. E publicitugol yanña, cuɗa, mabbina dorogu on. No jeyaa e bone ko ɗiɗo seriiji accata e nder wonkiiji sukaaɓe ɓen, e nder wonkiiji jiwɓe ɓen e sukaaɓe ɓen, yiɗugol ñembingol goɗɗo. Hara ko ñembinande wumunde. Ñembinande bonde. No woodi ko haana ñembineede. Homɓe? Nelaaɗo men Muhammad no haana ñembineede. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Laatanike on e Nelaaɗo Allah on ñentinirgal moƴƴal. On ɗon ko ñembinande haanunde. Nelaaɗo no maaki, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ɗo ko ñentinande moƴƴere. Amma ñentingol neɗɗo mo yiiruɗaa ni. Ndaare ni hannde so yii sonnaaɓe ɓen. Fewndo ɗo ni ko sérieux koye woni ɓe ɓornude. Kala no ɓe yiiri acteur jo on e rewɓe ɓen nder ton no ɓornorta non. Janngo sa yalti ka laawol a yiyay ɓe ɓornora non. Si ɓe waɗi jooni, ɓe waɗi grand boubou. Si sonnaajo yalti ton himo waɗi grand boubou, waɗi tuuba fooyoonde, janngo a fottay e makko himo ɓorni ɗum. Sonnaajo no ɓorni ɗum ka laawol. Hay tiggagol ngol kono ɓe yiirata si tawi ka tiggete, a yiyay goɗɗi ɗin ɓe waɗa, ɓe nanndintina, ɓe faamina ɓen ɗon ko julɓe, haray ɓee ɗo kamɓe ko diina, fii yo an julɗo on a ukko. Annda ko ɓen tiggori ko fii majjingol ma an wonɗo e tiggaade. An wonɗo tiggaade. Si naa ɗum ɓe tiggotono ɓe holla ma diina. Ɓe holla ma diina kadi. Oui, kono naa diina ɓe on ma e hollude. Wonaa diina. C'est ça, Oustaz. Ko ɗum waɗi, on tigi ɗiɗo seriiji ɗi accanay sukaaɓe ɓen e jiwɓe ɓen yiɗugol ñembingol tanaa mum. Nokka tawata hiɓe yi'a acteur jo on, himo fiima o drogue, himo mema o cocaïne e ko nannditata e ɗum. Piiji sulinayɗi. Fii yo waawu ittude muuseendi wondi e makko, maapa mo o heɓi, maa tampere nde o heɓi. On tigi waɗa ɗum, on yiya ko ɗum yo, on yiyay hay sukaaɓe ɓen ɗo, on yiyay sukaaɓe no yalta ɓen na, on tigi yaw memoya seeɗa, on anndi ɓe mari piiji buy ko ɓe jammata, piiji ɗin, ɓe ina yaw mema ɗo gorohu. Mama gorohu an a nani, ɗa sikka ko ndeya nde anndunoɗa, ko naa nden, taa ko drogue o, woni wiide. Ɓe jammi ɗum piiji buy. Fiita anndo. A nanay tun, tawa kamɓe ɓe, ko mot de passe ji haray ɓe anndi ɗi. Jooni non, on tigi yaha, o yi'i oɗa ko ndaari mo, o heɓi sonjaaji on man ni, o yehi, o fiimi, o yehi, o yari. Donc, hannde kadi o yi'i, o hetti hoore makko, kan kadi o ina yo ñembin ɗum. Haray ko wattangol yilla. Fa yuqbilu shababu ba'da dhalika ala sajairi wa ghayriha. Ala sajairi wa ghayriha yuqalliduna taqlidan a'ma. Wa fi ba'di al-musalsalat yusawwiru ta'ati tilka al-muskirati ala annaha amran adi bayna afradi al-usrati wal asdiqa. Fakam min shabin admana tilka al-mukhaddirat hatta yakuna mithla dhalika al-khinziri alladhi yumathilu dawra al-batali. Wa ala janibi al-akhar fahiya tad'u ila al-ittijari bitilka al-mukhaddirat haythu yusawwiru al-musalsilu ala annahu tajiru mukhaddiratin wa annaha tudirru alayha dakhlan kabira. Fatarahu faja'atan imtalakat as-sayyarat wash-sharikat. Kullu hadha yusawwiru amama shababin la yajidu wadifatan wala hirfatan ya'kulu minha luqmata aishin halal. Fayanzuru ila dhalika al-mumathili wa yara anna al-mukhaddirati sabilu ath-thara'i wal ghina. Ɗo ɓe wi'i, Sukaaɓe ɓen, si ɓe yi'i oo ɗoo acteur jo, no huutora drogue, no gollitira ɗum, no yeeya. Sukaaɓe ɓen fewtita, ɓaawo ɗum ɗoo, ɓe fewtita e fiimugol. Hari o fowa fiimude, o watta fiimude. E ko hinaa ɗum ɗoo. Ɓe ñembina, ñembinande wumunde, wano wi'irɗen non. No e nder yoga e seriiji ɗin, e nder yoga e seriiji ɗin, ɓe mbaadinay, ɓe nandina ton ƴettugol ɗii ɗoo piiji sulinayɗi. Piiji waɗayɗi on tigi mandina. Wonde ɗum ko huunde aadayankoore ni, wonaa hay fus hakkunde ɓeynguure nden e weldiɓɓe ɓen. Wonaa fus. Ɓay ɓeya to no jokkude heɓa solution, kamɓe kadi ɓe faamira non. O wi'i, jooni non, no foti suka duumiiɗo e ñaamugol oo ɗoo drogue, haa o woni, o wa'i wano ngi kosewi ngi o woni yi'ude ka nder série ɗon. Pellet. On mo tawata no baadina wonde ko kanko woni acteur jo on. E baŋŋe goo kadi, taway seriiji ɗin, himo yi'a oo ɗoo gollitiroowo o drogue e ko nandi e ɗum, no nodda e yeeyugol ɗii ɗoo piiji sulinayɗi. No mbaadina nokku ka tawata o acteur jo on no mbaadinde ɗum ka nder himo yeeyude, himo soodde, himo heɓude jawde. Ɓangina wonde kanko ko njulaajo yeeyoowo ɗum. Ɗum non no addande mo jawle. Rentabilité no woodi moƴƴa. Yi'aa mo hannde kadi a wayruno ko tampuɗo. Tawta hannde kadi mo mari otooje luxe. Mo mari société ji. Ɗum ɗoo fof no mbaadina yeeso suka on. Yeeso sukaaɓe ɓen. Ɓen ɓe annduɗaa alaa golle, alaa métier. E haray wi'ɗen, ɓe yi'a oo ɗoo neɗɗo wonɗo gollitirde oo ɗoo drogue yeeya, ɗum ɗoo no naadande mo jawle ɗuuɗuɗe. Yi'a mo hari a wayruno ko tampuɗo mo alaa hay fus. Tawta o heɓi otooje luxe. O heɓi société ji. Ɗum ɗoo no mbaadina yeeso sukaaɓe ɓe alaa golle, ɓe alaa heɓude golle. Ɓe alaa heɓude mecce ko ɓe huutora, ɓe heɓa no ɓe wuurira. Ɓe alaa ka ɓe heɓa nguure maɓɓe dagii ɗon. On tigi daroo yi'a ɗum ɗoo, kanko kadi o inna ko bee o ɗaɓɓa. Ko ɗum waɗi on nanay woɓɓe no inna ko argent facile ɓe faala. Mbuuɗi newiiɗi, tinna tinna. O tefa. Ko ɗum waɗi haani an ɗaɓɓoowo jawdi, ndaara ndi jawdi ɗum no weli tigi, kono jawdi a jeyaa e mayri si wonaa ko ɓorniɗaa ko, lannuɗaa, maa ko ñaamuɗaa, hay koyɗaa. E ko accanɗaa ɓeynguure, Alla taw kadi ko ɓeynguure diina accanɗaa, senaa ɗum ko ko nanngitiroyɗaa. Sa mooɓii ɗoo dolle jawle harmu ɗum. Fii tun yaa heɓu otowal labaangal, a soodii ngal non. Kono an tigi ƴawuɗaa e hoore maggal. Ɓe wi'i, "Yaw ka juulirde." Inna moodi, anndita ngal ka heɓii ɗon. Sifa ɗin naa ka juulirde hammirta. Hersa. No ñande go goɗɗo no yewta men. O wi'i kanko o hersay ɗaɓɓude mbuuɗi, o hersa mbuuɗi ɗi o ɗaɓɓi ɗin. Taalaka o waɗa ɗi. Kanko tigi mo anndani ɗum hoore makko. Jooni non ɗo fof no yi'ee ka filmuuji, ka seriiji to. O wi'i, o yi'a kanko oo ɗoo neɗɗo. Himo ndaara, o yi'a acteur jo on. Himo waɗa ɗii ɗoo piiji. O ndaara o acteur jo ɗoo. E wonde nde, wonde o drogue, wonde ko harmi, ɗi piiji sulinayɗi, ko ɗum mo faalaama heɓude jawdi, ko laawol ngol non. O ukko e mum. Ko ɗum kadi woni ngalu ngun. Haray neɗɗo on no haani wattande yil. وقد حرم الله الخمر في القرآن الكريم. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا "Innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a baynakumul adawata wal baghda'a fil khamri wal maysiri wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salati fahal antum muntahun." Suratul Maida. O wi non, tabiti Allahu subhanahu wa ta'ala o harmini beere nden ka Alqur'anul Karim. Allahu tedduɗo mawɗo on o wi, "He mon yo jiyaaɓe Allah gomɗinɓe. He mon yo jiyaaɓe Allah gomɗinɓe. He mon yo jiyaaɓe Allah gomɗinɓe." O wi, "Ande nde ɗo beere, ɗe ɗo karte, ɗi ɗo sanamuji, ɗi ɗo sigeji, ndaroji, ɗum ɗo ko soɓu ɗum, ko jeya ɗum e golle sheytan, woɗɗite ɗum no belajo o maloyte. Ande ko sheytane faala, ko yo liɓu hakkundeji mon ngayngu e konnaagu, ka beere e ka karte, o sakko on e jantagol inde Allah, o sakko on e juulugol, yalli non on haɗitoto." Ɗum ɗon e Suratul Maida, haray. Daroɗen ɗo ha juuloy. Inchallah. Aren continue. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray meɗen wawi hattude ɗo, leer geeƴe ɗe yoni. Haray no min juuliri kadi min aray min tokkito, inchallah. En naɓay ɗo ha ka oustaz en wonno newni o. Haray en weltanike ɓe, jarniɓe fota, inchallah. Haray en o sineɓi seeɗa, inchallah. ولقد حرم النبي صلى الله عليه وسلم كل مسكر. عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: "كل مسكر خمر، وكل مسكر حرام." ونفى النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان عمن يتعاطى الخمر. عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: "لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن." زاد إسحاق بن يوسف: "ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن." أخرجه عبد الرزاق وأحمد والبخاري والنسائي. Haray, musidɓe julɓe, wano wi'irɗen non, Allahu subhanahu wa ta'ala o harmini nde ɗo beere ka Alqur'anul Karim. O harmini ɗe ɗo karte ka Alqur'anul Karim. O harmini ngo ɗo ndaaro ka Alqur'anul Karim, wano ɓanginirɗo ɗen non ado en immaade. Haray tabiti Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ɓe harmini kala ko sulinta. Yani kala ko waɗata haa neɗɗo o mandina, ɓe harmini ɗum. Fillama e Ibnu Umar, ɗum ko Abdullahi ibnu Umar, o ƴetti e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Nelaaɗo maaki, kala ko mandinta, kala ko watta haa neɗɗo sula, ɗum ko beere non. Kala ko sulini no harmi. Kala ko sulinta ko beere. Kala ko sulini no harmi. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ɓe riiwi gomɗinal e on mo hino yara beere. Fillama e Ibnu Abbas, ɗum ko Abdullahi ibnu Abbas, yo Allah weltano mo, weltano kala weltaniiɗo mo. O sottini e Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ɓe maaki, jeenata jeenoowo, saa'i nde mo jeena, hara ko o gomɗinɗo. Ɓe maaki kadi wujjataa ngujjo, saa'i nde himo wujja, hara kanko gujjo on ko o gomɗinɗo. O wi'eteeɗo Ishaqu ibnu Yusufa, oɗo o ɓeyditi, o wi'i, o yarataa beere, saa'i o yarata nde, hara himo gomɗini. Hadith on, Abdurrazzaq no yaltini mo ka Musannaf makko. Imam Ahmad no yaltini mo ka Musnad mum. Imamul Bukhari no yaltini mo ka Sahih mum. Ko wan non Imamun Nasa'i kadi no yaltini mo ka deftere makko. Haray oɗo hadith ɓanginani en ka sunna harmugol nde ɗo beere. Nde tawata hino yi'ee ka seriiji no yaree, wa'a wasi ko ni tun, ɗum hinaa hay huunde. Na problème quoi. Haray ɗum ɗo non, ka Alqur'aana e ka sunna, en heɓi dalil ɗum ɗo yoni en. Haray en feƴƴay e salndu. Ɗum ɗo fof hari gila fuɗɗiɗen hiɗen yewtude e nder calɗi jeeɗiɗi ɗi wi'ɗen ɗin, haray ko calɗi tati heɓuɗen. Hiɗen feƴƴande salndu nayaɓurndu. Al unsuru rabi'u, atharuha fi isha'ati al fahishati wad da'wati ilayha. Amma anil akhlaqi wal qiyami, fa hiya harbu sha'wa ala kulli fadilatin wa da'watun ila kulli radhilatin, fal ikhtilatu hurriya, wat tabarruju was sufuru madaniya, wat tamallusu min al wajibati wal huquqi al usariyati umurun shakhsiya. E haray, musiɓɓe julɓe, salndu nayaɓuru ndun e nder calɗi windande meɗen fii rentingol, ndaarugol ɗii ɗoo seriiji, ndaarugol ɗii ɗoo filmuji e peseeji mum, rentingol julɗo on e mum, salndu nayaɓuru ndun ko batte, ko ɗii ɗoo battinta kon, ko batte ko ɗii ɗoo battinta kon e saakitugol jeeno ngon, noddugol yimɓe ɓen e jeeno ngon. Ɗen anndi Banu Israil no jeeno e ko waddi ɓe e Allah subhanahu wa ta'ala jeeno ngon. Ko ɗum waɗi si jeeno waɗi e leydi, zina si waɗi e leydi, yimɓe waɗi jina, ɓe waɗi jeeno, ɓe udditi motelji, heewi e leyɗe julɓe ɓen. Julɓe ɓen watti yahude ɗum, yi'a goɗɗo, himo hoora suumaye, yaha naafiilo, yaha qiyamul leyl, suumaye feƴƴa, o yaha e ɗii ɗoo motelji, o yaha o yeeya hoore makko. Si ɗum waɗi, yimɓe ɓen e Allah ɓe haɓay. O addanay ɓe letteeji. Yimɓe ɓen heɓa tawa hiɓe ɓilli. Ñaameteeji ɗin acca heɓaade. Ko on tigi heɓi wo yonata, wontana on tigi lette. Haray, amma non fii jikkuuji ɗin, jikkuuji tedduɗi ɓurnaaɗi ɗin, ɗii ɗoo seriiji ko ɗi hare bonɗo wonande ɗii ɗoo, wonande kala jikkuuji ɓurnaaɗi ɗin, ko nodday ɗum e kala ko jaasi, ko nodday ɗum e jillondiral. Haa ɓe hollay ton jillondirgol worɓe ɓen e rewɓe ɓen, ɓe na ɗum ko ndimankaaku. Ɓe na ko ndimankaaku non. Jillondirgol worɓe e rewɓe ko ndimankaaku. Ɓe na ko hurriya. Ɓe na ɗum haray neɗɗo on ko libre, ko liberté. Liberté, yo worɓe e rewɓe jillondir, jiiɓondira, wa futi. Jillondirta e nebban e ojji mum e ko nandi e mum. Ɓe inna ɗum ko pinal. Ko pinal, ɓe inna ɗum ko ndimankaaku, ko liberté. Ɓooragol rewɓe ɓen. Accitora ni. Dare, Cheikh, Julde. Naam. Allah wi, "Wa laqad karramna bani Adam." O wi, "Men teddini ɓiɗɗo Adam." Men rondike mo ka hoore leydi yorundi. Men rondike mo kadi ka weeyo. Naam. Ka maayo. Kanko neɗɗo on. Pellet. Suddiɗo on Allah teddini mo moƴƴa. Teddini mo ado o jibineede. Few. Teddini mo ɓay o jibinaama. Few. Teddini mo kadi so maayi. Oui. Ndaare kanko hay si mo wattineede, ɓe adday daraare. Oui. Ɓe fonta nde ka hoore kaburu ko wallimɓe ɓen tun anndata ko walli. Oui, oui. Ko haqiqa, Oustaz. Teddungal. Ko hondo tuma suddiɗo on wakkiloto ittude ɗum ɗo? O ɓorno mayde benhoy. O ɓorno partoy koye wonɗen yiwde koye hannde. O accitora ni o nanga laawol o yaha. O inna ɗum honto on ɗon liberté woni? Honto ngun ɗon ndimankaaku woni? Ɓe wi'ay accitirgol ni hoore mum, ɗum ko madaniya, ko wonugol neɗɗo saare, neɗɗo finuɗo. Wonaa o neɗɗo kurbutu fulawa. Ɗum ɗo ko haano ɗum wattaneede yilla. Ɗiɗo seriiji waɗay, nodday yo on tigi sorto e nder waɗɗiiɗi mo ɗin. Woodi piiji tawayɗi ɗi waɗɗii neɗɗo. Yo on tigi sorto e ɗin. E haqqeeji ɓeynguure nden, yo sorto e mum. Ɓeyna ɗum sortagol e ɗiɗo piiji waɗɗiiɗi, sortagol e ɗiɗo, e nde, e o haqqe ɓeynguure. Ɓeyna ɗum ko piiji neɗɗankeyaagal. Fa daharatil mar'atu safiratan, hasiratan, ariyatan, wa tuqaddimu bi annaha al-mithaliya. Yaqdumu ila zina ala annahu hurriyatu shakhsiyya. Fashabu yaltaqi bil fatati wa yu'ashiruha, wa dhalika tahta masma'il usrati wala haraj. Bal ta'ummu al farhatu wal bahjatu indama ta'lamu al usratu bi anna ibnatahum hamilun min habibiha. Sonnaajo on, ɗiɗo seriiji so ndaari, noddiimo e ɗiɗi kon limuɗen kontuɗen ɗo. Sonnaajo on o feeña ko accitirɗo ni hoore ma. Accitirɗo ni hara watta jilbab. Ɓorno doloke mo Allah ño'i, ko Allah tigi ño'i on. Allah accira sonna ɓe ngoyi yo ɓe yahu ɓe ka teela ɓe ño'ana hoore ma. O ño'u doloke on haa o gayni ko luttani ɓe ko yo ɓe ɓorno mo tun. Ko Allah wi ka Qur'an, "Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin, dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wa kana Allahu ghafuran rahima." Ko Allah wi ɗum ɗo ka Suratul Ahzab. O no goo wi, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna," haa ka ayeeje ɗen hatti. Sonnaajo on teddungal makko ngal ko yo surro. Ko ɗum waɗi mawɓe men ɓen, feƴƴinɓe e maɓɓe yo Allah yaafo ɓe. Amin, amin. Wuuruɓe ɓen yo Allah wurnu ɓe e hoore sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam e diina Islam, amin, ɓe maaya e ɗum. Amin, amin. Ɓe maakay suddiiɗo. Ko fewn ɓe nani mo suddiiɗo? Ko ɓay ko suuɗuɗo ɓanndu makko ndu. Ko ɗum waɗi si ɓe inno suddiiɗo. Sina noodi innde buy nde o innete. Anndi ko tedduɗo. Haray kanko sonnaajo on o yalta ko accitorɗo ni hoore makko. Ko accituɗo kadi hoore makko nden tiggotaako. Bal ɓe ɓeydi ɗon tokkugol rasta. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "La'ana Allahu al-wasilata wal mustawsala." Allah huɗi tokkuɗo sukundu ndun, Allah huɗi tokkanaaɗo sukundu ndun. Non hulɓini. O yalti ko o holɗo, ɓornaaki. Himo yaha e ɗum ɗo, e wonde kanko himo wi'ana en, himo ardina, ɓanginana en. Ɗiɗo peseeji e ɗiɗo filmuji nodday neɗɗo on e piiji jaasuɗi. Nodday mo e jillondirgol worɓe e rewɓe. Ɓe wi'a ɗum ko ndimankaaku. Ɓe wi'a ɗum ko pinal. Ɓe wi'a ko liberté. Accitorgol ni sonnaajo on o yalta hara o ɓornaaki ko surri mo. Waɗugol kilooti hoy, pantalon hoy, serré, silim hoy, e waɗa accitira ni geece mum, yaha. Ɓe inna ɗum ɗo ko wonugol neɗɗo saare, neɗɗo finuɗo, wona o neɗɗo kurbutu fulawa. Ɗi nodday on ti kadi sortagol e ɗiɗo piiji waɗɗiiɗi e haqqeeji ɓeynguure nden. Ɓe inna ɗum ɗon, seriiji ɗin holla on tigi wonde ɗum ɗon ko neɗɗanke yaagal non. Jooni non sonnaajo on o feeña ko accitirɗo ni hoore makko, tawa o tiggotaako. Kanko sonnaajo on o ɓornotaako ko tekki. O ɓornotaako ko yaaji. O ɓornotaako ko surri. Kanko sonnaajo on o wona ko holɗo. O ardinana en, o ɓanginana en, o ɓangina, o inna wonde ko o sonnaajo piirteeɗo misal. Tawi na o piirteeɗo misal. Sonnaajo piirteeɗo misal ko sonnaajo wa'unooɗo wano neene Aisha en, wano neene Khadija en, wano neene Ummu Salama en, wano neene Hafsa en, e ɓe wawɓe wano ɓee ɗo wa'i, on tigi hara ko kanko e ɓee ɗo nandi. Ko kanko e ɓee ɗo woni ko nandi. Haray ko ɗum waɗi kanko sonnaajo on, o yaha e oo ɗo zina, wonde ɗum o ardinana en, wonde o ɓangina wonde waɗugol zina ngol, ɗum ko ndimankaaku non, ko ndimankaaku neɗɗankeyaagal ngal non. Yani ko liberté on tigi. Suka on yahay fotta e jiwo. O wonda e on jiwo, ɓe huuwondira e sengo ley nanɗe ɓeynguure nden, hara en laala. Yaa on tigi no ara, o ƴetta jiwo on ka mawɓe makko ɓen, tawa en laala, tawa ɓe waɗa ɗum ella. O wi, "Bal ta'ummu al-farahatu wal bahjatu indama ta'lamu al-usratu bi anna ibnatahum hamilun min habibiha." Wuren yehi haa tawata hande kadi huuɓitay ɓeynguure nden fof welo welo, weltaare. Tuma nde ɓe andi o ɓeynguure nden fof andi o jiwo, o jiwo maɓɓe ƴetti reedu e juuɗe giɗo makko o mo weldi. Fof weltike, andi kaari ƴetti reedu. E ɗum ɗo non no foti, ɗum ɗo non no laba. Jooni non julɗo on ndaari sifa ɗum ɗo, ɗum ɗo remi e makko. Yo waɗu ɗi ɗo. Tawi Allah ko wi'noo mo, "Wala taqrabu zina." Ta on ɓado zina on. Ko huunde bonde, bonde laawol. O wi woɗɗite. Aray, mumarasatul ijhadi alladhi tuharrimuhu kullu shara'i dunya tad'u ilayhi tilka al-musalsalatu wa taj'aluhu hallan li jarimati tahallul al-akhlaqi. Haray ɗiɗo seriiji kadi ndaarugol ɗi ngol waɗay haa on tigi wona bonnoowo reedu. A yi'ay jooni ka seriiji, so on tigi ƴetti reedu, tawi o faalaaka, o yaha o liɓoya ndu. Ko ton kadi rewɓe ɓen ɓe yi'i haa ɓe wowti, ɓe anndi yo ɓe yahu bonnugol deedi si ɓe ƴetti reedu e juuɗe njaatigiijo maɓɓe. On tigi waɗay haa o wona bonnoowo reedu. O waɗi bone laabiiji ɗiɗi. O yeddi Allah, o zini. Ɓaawo nde o zini, o ƴetti reedu. Ndun reedu ndu o ƴetti ɗon, o yehi o liɓi ndun ɗon, o wari hoore kadi. Ɓe inni, "As-sayyi'atu tad'u ba'duha ila ba'd." Boneeji ɗin ɗi noddondiray. Haray on liɓugol reedu ko annduɗaa diinaaji ɗin fop ka aduna ɗo no harmini ɗum ɗo. Non, jooni non, seriiji ɗin nodday e waɗugol ɗum ɗo fii ittugol bone waɗɗo o. Alaysat hadhihi kulluha da'watun ila al-fahishati allati harramatha wa jarramatha ash-shari'atu al-gharra? Yaqulu Allahu ta'ala, "Inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alim fi ad-dunya wal akhirah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Alaysa hadha huwa tabarruju ahli al-jahiliyya alladhi naha anhu rabbul bariyya? Haray ene wonaali ɗum ɗo fow ko nodday ɗum e saakitugol jeeno ngon. Ngon jeeno ngo annduɗaa no harmini ɗum, no bonni ɗum, shariya jalbuɗo on, shariya rawnuɗo on. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i ka Alqur'anul Karim, o wi'i tabitino ɓen ɓe hino yiɗi yo bone on saakito. Nde o jinaa saakitoto e nder ɓee yimɓe gomɗinɓe Allah, ɓee ɗoo no woodani ɓe lette muusuɗe ka aduna ɗo e ka laakhara. Allah non himo anndi, kono onon on anndaa. Ene ɗum ɗo wonaali ko ɗum ɗo woni wirtande majjiyankooɓe, yaltirgol ni majjiyankooɓe wirtoo. Nde wirtande nde annduɗaa no haɗi nde jeyɗo tagoore nden. Wa qala azza wa jal, "Wa qarna fi buyutikun, wa la tabarrajna tabarruja al-jahiliyyati al-ula, wa aqimna as-salata, wa atina az-zakata, wa ati'na Allaha wa rasulahu, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira." Haray Allahu tedduɗo mawɗo on, o daali ka Alqur'anul Karim, o wi'i, "Ñiiɓee ka cuuɗi mon onon sonnaaɓe ɓen." Sonnaajo ka suudu. Ko ɗum waɗi so ndaari ayɓe Islam ɓen, ko ɗum ɓe waɗi. Ɓe wi'i sonnaajo on, si tawi o sonnaajo yaltaali golloya, e hino le kanko sonnaajo on e gorko on wi'aama ko pair, ko couple. Si tawi sonnaajo on kañum woni ka suudu gorko on yalti, hara en ɓolɗini pair on. Woni awa, wa paɗe ɗen woni paɗal gootal, wonti ko paɗal gootal awa. Ko woni ɓe faamaali. Ngal ɗon paɗal ka suudu ngal wonata, ngal wona ka yaasi. Ko ɗum waɗi si on ndaari, si sonnaajo on yalti, gorko on yalti, tawi ɓe jiidi non acci ɓiɓɓe ɓen, hay si ɓe ƴetti golloowo, est-ce que ko neeneejo on waɗanta ɓiɗɗo on kon e needi, e yurmingol, golloowo on kadi waɗay ɗum? Ka ne'ugol, est-ce que golloowo on waɗay ɗum? No woodi ɓiɓɓe buy ko ɓe ekkiti boneeji ɗin ko e juuɗe ɓen gollooɓe. Nde hiɗa yeƴƴitoyo tawa e mbuuɗi moƴƴintinantaama ko boni kon. Ko waɗi si ko concol faalaɗaa, si haaju ma yani a ƴettay mbuuɗi ɗin soodoya. Si ko oto faalaɗaa, a ƴettay soodoya. Si ko suudu, a ƴettay soodoya. Kono si neɗɗo boniriima, haray alaa no moƴƴintiniraa ɗum. Mbuuɗi maa ɗin moƴƴintintaa ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi, ɗon haray ko yo sonnaajo on wonu ka suudu, kippa ɓeynguure nden, gorko on yalta ɗaɓɓa ko haani ɗaɓɓude kon, adda tawna mo. Ɗum woni ko du'aa ko. Haray Allah non o wi'i, "Ñiiɓee ka cuuɗi mon onon sonnaaɓe ɓen, wata on yaltir wano majjiyankooɓe aranɓe ɓen yaltirayno. Ñinnee julde nden, ñinnee julde nden, itton zakka on, si Allah okkorii on jawle, itton zakka on, ɗoftoɗon Allah, ɗoftoɗon Nelaaɗo." Annde Allah subhanahu wa ta'ala, annde Allahu subhanahu wa ta'ala ko o faandi, ko o faalana on, ko yo yaltin on e ɗii ñidduɗi e ɗi soɓeeji, onon yimɓe suudu Nelaaɗo, onon yimɓe suudu julɓe ɓen. Fii yo laɓɓin on hattirde e laɓɓingol. Ko Nelaaɗo aaya on tuggaa e mum. Kono non no yehi haa taari enen julɓe ɓen fof. Alaysa mushahadat tilka almusalsalat fihi da'mun li tilka alqanawat? Wa dhalika min at-ta'awuni ala al-ithmi wal udwan. Wallahu ta'ala amarana bit-ta'awuni ala al-birri wat-taqwa. Faqala: "Wa ta'awanu ala al-birri wat-taqwa, wa la ta'awanu ala al-ithmi wal udwani, wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab." Al-Maida. Ene yalli wonaali ndaarugol ɗiɗo seriiji no e muuɗum wallitagol ɗi kanalji wonɗi saakitude ɗiɗo boneeji? Ɗum ɗo ko wallindirgol e hoore bakkaatu, wallindira e hoore jaggitugol. No woodi kanalji, en alaa jammitude kanal. No anndaa, jama on no anndi. No woodi kanalji, golle majji wo ko ɗum ɗo. Cheikh, julde ɗi seriiji ɗi yoton. Ɗi ko jawle ɗuuɗuɗe. On yi'ay wano ɗo ni série o. Fii yo kun ndaare épisode gooto. Haray ɓe waawi tawa leydi, si ɓe ndaara, ɓe waawi ittude 100 000 dollars fii on série. Ɓe itta ɗum, ɓe sooda, kono koko bonna jikkuuji e finaa-tawaaji yimɓe maɓɓe ɓen. Ko ɗum waɗi, ɗum ɗo no hulɓini. Allahu towɗo on, o yamiri en wallondirgol e hoore ɗiggere Allah. O yamiri en wallondirgol e hoore hulugol Allah. O wi'i, wallindire e hoore ɗiggere, wallindire e hoore moƴƴere, wallindire e hoore kulol Allah, wota on wallindir e hoore bakkaatu, wota on wallindir e hoore jaggitere. Hulee Allah, tabitiino kanko Allah ko o tiiɗuɗo nanngal lette, ko o tiiɗuɗo lette. Lette makko ɗen no mawni, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Kulol Allah ngol ko ngol neema. Si tawii yimɓe faalaama hettaade, ɓe faalaama ɓuttinde, ɓe faalaama niiminaade, haray ko ɓe hulo Allah. Si ɓe hulii Allah tun, Allah waɗanay ɓe neweende. Si ɓe hulii Allah tun, Allah addanay ɓe neema, o yuppa haa yona. Ko ɗum waɗi o wi'i e aaya goo, "Law anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas sama." Si ɓe hulii Allah no haana hulireede non, o wi'i, "Mi yuppanay ɓe neemaaji ɗin. Mi ittira ka weeyo, mi tubbinira ka leydi. Iwra ley, iwra dow." Haray wonaa ɗo neemineede on kan sikke alaa so heɓay neema. Alaysa mushahadat tilka almusalsalat min addiyathati allati yudhammu sahibuha? Laqad kana ahlul jahiliyati al-ula, raghma jahiliyatihim, kanu yarfuduna az-zina wa yarawnahu aaran, wa lam yazid al-islamu dhalika illa shidda. Illa anna al-islama tammama makarima al-akhlaqi wa dabataha bi dawabita shari'a, bi dawabita shar'iyya. فالرجل الجاهلي كانت تحمله الغيرة على دفن ابنته وهي حية، فجاء الإسلام وأقر الغيرة وحرم وأد البنات. وكانت الغيرة خلقا يمدح به الرجال والنساء، وكان ضعف الغيرة علامة على سقوط الرجولة، بل على ذهاب الديانة. Haray, musiɓɓe julɓe, ndaarugol ɗiɗo seriiji, ndaarugol ɗiɗo filmuji, ɗi peseeji, ko jeyaa ɗum e wonugol neɗɗo tabintinoowo ko boni ka galle mum, ka ɓeynguure mum. To anndi Nelaaɗo no maaki, "La yadkhulul jannata dayyus." Neɗɗo yi'oowo ɓeynguure mum nden e hoore ko boni, o acca ɓe ɗon, ɓe ñiiɓa e hoore ɗum, on ɗon neɗɗo, haray kanko o naatata aljanna. Jooni non ɗum ɗo ko jeyaa ɗum e ñinnugol ko boni ka ɓeynguure mum, ko tawata ɗum ɗon no ŋiña, no aybina joom mum. Ko ɗum waɗi tabiti laatino yimɓe majjiyankooɓe ɓen, aranɓe ɓen, e hoore majjere maɓɓe nden fuu, ɓe laatino hiɓe salii jeeno ngon. Ɓe laatino hiɓe saloo jeeno ngon. Hiɓe yiino ɗum ko ella non. Zinugol, hiɓe yii ɗum jeenugol ko ayyibe ka maɓɓe. Islaamu on ɓeydaali ɗum ɗo non, si wonaa ɓeydaali kon ko ɓe wonnoo e mum ɗon, si wonaa sattingol, tiiɗina. Si wonaa tun, diina Islaamu kan timminii jikkuuji mawɗi ɗin, tongi ɗi, tongiri ɗi tugaale, tongiri ɗi tongooɗe sariyayankooje. Neɗɗo majjiyankoojo on laatino hirande makko nden, hirugol makko ngol no rondotonoo mo yo ƴettu ɓiɗɗo makko jiwo, o jasa ngayka haa lugga, o ukka mo nder ton, o ira, fii wata on immo waɗa ngoo ɗoo jeeno. Siinande makko nden, hirande makko nden, jaɓataa o waɗa ɗum ɗo. Jaɓataa o yi'a ɓiɗɗo makko no bona. Sabu ɗum ɗon, tawa himo ardini, himo feƴƴini yeeso warugol on ɓiɗɗo ɗon, hara o waɗaali oo ɗoo bone. Fii wata o waɗu zina. Haray mo wuuri, o ƴetta jiwun kun, o ira kun, haray kun wuuri. Haa Qur'an tigi yeetike en, "Wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." Islaamu on ari, kanko Islaamu on o tabintini. Islaamu on tabintini nden hirande ɗon. O harmini irugol ɓiɓɓe rewɓe ɓen, ubbugol ɓe, o harmini ɗum. Laatii o jikku hirugol ɗo, siinugol ɗo, ɗum ɗo woni jikku mo hino mantiree worɓe e rewɓe, ko jikku mo worɓe e rewɓe mantirtee. Laatii lo'ugol nde ɗo hirande woni maande yanugol ngorgu. Si tawii woni neɗɗo o hira, kanko e ɓeyngu makko yo warto parto yaara ni yeeso worɓe jananɓe. Ɓiɗɗo makko jiwo yo yaaru non, bandan makko yo yaaru non, o hira fii ɗum. Haray kanko oo ɗoo neɗɗo, hannde kadi ɗum ɗon hollay wonde ngorgu makko ngu yani, wanaa o gorko. Si wanaa ɗum o jaɓataa ɗum. Ɗum ɗo kadi ko waɗay ɗum haa diina on tigi kan iwa ka bona, ka yaha. Walidha kana da'iful ghayrati yudham, hatta qila, "Idh la tugharu ala an-nisa'i qaba'ilu yawma al-hifadhi wa la yafunu li jari." Wa kanat al-arabu taqul, "Taju'u al-hurratu wa la ta'kulu bi thadyayha." Wa qala Hindu bintu Utba radiyallahu anha, wa qad ja'at tubayi'u an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, fa kana an akhadha alayha fil bay'a, fa qala, "Wa la taznina?" Qalat, "Wa hal tazni al-hurratu?" Wa laqad ja'a al-islamu mutammiman li makarimi al-akhlaq, fa ja'ala al-ghayrata min raka'izi al-iman, bal ja'alaha alamatan ala quwwati al-iman. Haray ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe heɗiiɓe e o radio men Laawol Kisal hebbinaaɗo barki, ko sabu ɗum ɗo waɗi laatino lo'ugol hirande nden, neɗɗo lo'uɗo hirande himo ŋiñe, aykine. Haa wi'aama ɓe addi gimol. Tuma nde wonnoo hirataa e dow ɓee ɗoo sonnaaɓe gori, ñande reenugol ngol, on tigi hiwantaa ɗum kawtal mum, fukkantaa ɗum kawtal mum. Wa kanat al arabu taqul, Arabuɓe ɓen ɓe laatino hiɓe wi'ayno kamɓe Arabuɓe ɓen, sonnaajo dimo weelete haa heege hatta. Kono o muynata enɗi makko ɗin. Dimo. Ko o weela wo, ko o weela, o muynata enɗi makko ɗin, yani o ñaamata enɗi makko ɗin. Ɗum ɗo ko misal ngal Arabuɓe ɓen piyayno. Ɓe inna dimo no weele. Ko o weela wo, ko o weela, kono o muynata enɗi makko ɗin kanko dimo. Ko ɗum waɗi Cheikh Julde, o sonnaajo wi'eteeɗo Hind bintu Utba, radiyallahu anha, o arno ka Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe nganndi hakkunde makko e maɓɓe ko feƴƴunoo kon ka Uhud. Ɓay wonaa fii qissa makko wonɗen naatude, ngalaa naatude ko ko feƴƴi ɗo kon wonɗen yewtude. Hindu o ɗo, Hindu ɓiɗɗo Utba o ari, ɓe nganndi ko ɓeyngu Abu Sufyan. Yo Allah weltano mo. O ari kanko sonnaajo on ka Nelaaɗo Allah on. Fii bay'ondirgol e Nelaaɗo, fii ƴettudugol e Nelaaɗo Allah on ahadi. On tuma, ɓay ɓe fuɗɗii ƴettodude ahadi ndin, Nelaaɗo ƴetti duy e makko ahadi ndin, ɓe nangi ahodugol. Nelaaɗo e nder ko ɓe woni ahodude e makko kon, ɓe maaki, "Wala taznina, hara a zinaali." Sonnaajo on, hara o zinaali. Wonde no yehi toon haa ɓe ni, "Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin." Hara ɓe addaali kadi penaale ɗe ɓe fefindi hakkunde koyɗe maɓɓe e juuɗe. Nani ɓe waɗoyaali zina. Ɓay Nelaaɗo maaki, "Wala taznina." Ndaare oo ɗo dey. Himo iwi jooni ka keefeeru. Himo ari ƴettutugol e Nelaaɗo ahad. Ɓay o wi'i ɗum. Hindu, ndaare ko ɗum Hindu wi'i. O wi'i, "Wa hal tazinil hurratu?" Nelaaɗo ɓay wi'i, "Wa hara a jeenaali." Piiji buy ɓe wowli. Ko ɓe wowli kon fof o ɗumannaaki. Ɓay ɓe wowli fii zina on tun. O wi'i, "Ene, dimo no jeena." Neɗɗo dimo. Neɗɗo dimo no jeena. E jaka, neɗɗo si ko o dimo, o hiway ndimu makko. O jeenata, o njaatotaako. Cheikh Julde, hay ka leydi men ɗo, sonnaajo goo o janngi haa o gayni. Himo ɗaɓɓude golle. O yehi ka saare. O yehi ɗon e bureau. O yiidi e directeur jo, on inni ƴettay mo golle. O ndaari o sonnaajo, tawi himo faalaa njaatagol mo. So o ƴettay mo golle, ko sonnaajo on jaɓay, o jeena mo. O inni sonnaajo on yo habbo haa kiikiiɗe, ɓe artida, o ƴettay mo. O employé mo. Sonnaajo on habbi. Ɓay o habbike woni haa patron on fokkiti, o inni o ƴaw ka oto makko ɓe. Ɓe ƴawi, o ƴetti mo, o naɓiri mo e hôtel. O inni kon toon ɗe ya, na en hôtel woni. O wi o. Ɓe yaari, o yehi ka hôtel. O wi ko ɗo yahete. Mi hunta haaju an e ma, mi ƴette golle. Sa wi a watta ɗum, hara ko haaju. Sonnaajo on, o wi mi janngay duuɓi ko mi janngi kon fow. Mi wakkiloo ko mi wakkilii kon fow. Taa ko yo mi yeeyu ndimu an ngun si mi heɓa golle. O wi mo, mi okkiima diplôme an. Mi bonnataa ndimu an ngun, mi jeenataa fii yo mi heɓu golle. Si tawii mi gollii wonde mi jeeni ma mi jeena, haray mi yarlike ɗen golle ɗon, mi faalaka ɗen golle ɗon. O wi mi okkiima diplôme. Sonnaajo on dogi haalde. Ko jelo woni ɗum hannde. No ɗuuɗi, no ɗuuɗi, Ustaz, no ɗuuɗi. Hiɗen toro jamaa on yo ɓe ɓeydu hulde Allah subhanahu wa ta'ala. Ta goɗɗo waɗu hoore mum marchandise yeeyeteeɗo fii yo heɓu mbu. Ta waɗ ɗum. Hannde no ɗuuɗi. Hindu oo ɗoo ko iwɗo ka keefeeru ari. Ɓay Nelaaɗo wi hara a zinaali. O wi ene dimo no zina. Dimo no jeena e jaka dimo anndiraaka jeenugol. O wi dimo no jeena. Ŋalɗini mo. Few. Teyne ko fewndo majjere. Ko ɗum waɗi tabiti lislaamu on kañum timmini jikkuuji tedduɗi ɗin, jikkuuji mawɗi ɗin. Islaamu on waɗi hirugol e ɓeynguure muɗum nden, ko jeyaa ɗum e tutorde iman. Islaamu on waɗi ɗum maande dolnugol gomɗinal neɗɗo. Wa faqiduha ajaraka Allahu huwa ad-dayyuthu alladhi yuqirru al-khubutha fi ahli fal jannatu alayhi haram. Ɓe wi neɗɗo non waasaɗo nde hirande ɗo, on ɗon ko on woni neɗɗo ñinnoowo ko boni kon ka galle mum. O mo wiɗen Nelaaɗo maaki o natta aljanna. O mo annduɗaa no tabintina ko soɓi kon ka ɓeynguure mum. Oɗo aljanna on no harmani mo, o natta aljanna. Yo Allah dandu en. Wa an Abdillahi ibni Umara anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala, "Thalathatun qad harrama Allahu tabaraka wa ta'ala alayhimul janna. Mudminul khamri, wal aaqu liwalidayhi, wad dayyuthu alladhi yuqirru fi ahlihi al khubutha." Rawahu Ahmad. Fillama e Abdullahi ibn Umar, o wi wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, yimɓe tato tabiti Allah harminani ɓen ɗon naatugol aljanna. Allah harminani ɓe ɗum. Ɓen non tato, duumiiɗo e yarugol beere. Mo tiidike non e ndaarugol ɗiɗo seriiji, ɗi filmuji, o duumoto e yaro beere. Ɓay o yiyay ɗum ton. E ƴagganɗo mawɓe mum, yawiiɗo mawɓe mum, mo teddinaa mawɓe mum. Oɗo kadi naatugol mo aljanna harmaniimo. E neɗɗo tabintinoowo ko boni kon ka ɓeynguure mum. O acca ko boni, ko ñiddi, ko ñoli kon ka nder ɓeynguure makko. O yi'a ɗum, o fanka ɗon. Hadith on ko Imam Ahmad filli mo. Wa dayyuthu qad fassarahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama fi hadha al-hadith bi annahu alladhi yuqirru fi ahlihi sawa'an yuqirru fi ahlihi as-su'a, sawa'an fi zawjatihi aw ukhtihi aw ibnatihi wa nahwihin. Wal khubuthu al-maqsudu bihi huna az-zina wa bawa'ithuhu wa dawa'ihi wa asbabuhu min khalwatin wa nahwiha. Haray neɗɗo ñinnoowo ko boni kon ka ɓeynguure mum, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe firtani en o ɗo e nder o hadith. Wonde ko on mo hino tabintina ko boni kon ka nder ɓeynguure mum. O yi'a ko boni kon o acca ɗon, hara o ittaali. No handi Nelaaɗo no maaki, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi." Mo yii ko boni kon ka ɓeynguure mum, yo waylir junngo makko ngon, si mo waawi. So waata ɗenngal makko ngal, so waata yo añu ka ɓernde. Ɓe wi ko ɗum ɗon ɓuri lowde e gomɗinal ngal. Jooni non foti on bone ko woni ñinnude mo ko e ɓeyngu makko, maa ko woni ñinnude mo ko e banndam makko, maa ko ɓiɗɗo makko jiwo, e ko nanndi e ɗum. On anndi no woodi yimɓe, musiɓɓe, tawooɓe hiɓe anndi tigi ɓiɗɗo maɓɓe on o aagoyay woni, jeenoyay woni no njaati adda jonna on tigi o ñaama. No hulɓini. So ndaari hannde ka fewndiɗen ɗo, wano ɓiɓɓe rewɓe wonɓe dogude yalta, ukko e clandestinji, jillondira e bandiiji, heɓira ni. A yiyay ɗo wonɗo e laawol ta heɓi ɓiɓɓe tato. Ɓay ka laawi toon, sa wii ɓe, ɓe wii ɓe faala wii on tigi watta, ɓe masibete. Tawa ɓe ittay wonki ma ken, tawa alaa ko wowɗa. Ko ɗum waɗi Islaamu on howi sonnaajo. Hiwi sonnaajo. Wii mo wata o yaaru ka yaarete balɗe ɗiɗi, so wonaa haray mo wondi. Taw o yaaru ka yaarete ñallal e jemma, so wonaa haray mo wondi e Joomiraaɗo hurum makko. Haray soɓe faandaaɗo on ɗo, ko zina o, jeeno ngo. E ko noddata jeeno ngon, e membinay ɗum jeeno ngon. Yewtere hoy ɗaatukoy. faarondirgol, nunnondirgol, memindirgol, no fof ko noddooji e mum. E sabimbinooji ɗin immorde e weddagol hakkunde sonnaajo on e duhiiɗo on, ɓe weddoda. Si ɓe weddodii tun, bone ari. Ɓay Allah ko wi wata ɓade. So on tigi ɓadike, haa ɓe weddodii, bone ari. Ko ɗum waɗi ko Allah hiwata, hiɗen toro Allah yo hiwu en e ɗiɗo jarrabuyeeji. Ko ɗum waɗi Ali, qala Ali radiyallahu anhu, "Ama tagharuna an takhruja nisa'ukum? Fa innahu balagani anna nisa'akum yakhrujuna fil aswaq yuzahimna al-uluja." Rawahu al-Imam Ahmad. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ɓe maaki, e goɗɗo mon onon hirata, heɓata mone, yo ɓeyngu makko yaltu e jindugol. Goɗɗo mon heɓata mone ɗum. Enen kan hannde ɗum ɗo si wowlaama, no hawni moƴƴa ɓayi ɗen renno murandu woniri e aduna o. Yurmi ha feƴƴi. Ko yo Allah faabo en. Amin. Ɗo en wowlata ko welata yimɓe ɓen. Koko nafata kon wonɗen wowlude. Eɗen toro Allah yo newnan en naniren ɗum nanande jaɓugol. Inchallah. Huutoren. Inchallah. Ko nafa. Wa ma uridu illa al islaha mastata'tu. Mi falaka sana moƴƴingol embere ko mi waawi ko. Seydina Ali ɓe maaki, e bo onon goɗɗo mon hirata nde ɓeyngu mum yaltata yaha jindira ni, ukko e marseeji, ukko e cenɗe, yaha e nokkeeli ka hana yawde. Ɓe wi, annde yottike e an wonde sonnaaɓe mum ɓen no yaltude yaha ka luumooji. Ɗo Seydina Ali e maaki ɓe yaltude yaha ton, no gasa ko soodoygol goɗɗum. Enen non hannde ko ɓe woni ton. Hiɓe yeeyude, hiɓe waɗde. Piiji no hawni. Ɓe maaki goɗɗo mon hirata, hay ɓe yaha ɓittondira e worɓe tiiɗuɓe, kelɗuɓe. Hey, ka nder ton, ñaaɗuɓe ɓiƴondira e ɓen ɗon. Goɗɗo mon hirata ɗum kañum. Hadis ɗon ko Imaamu Ahmadu fillimo. Haray, musiɓɓe julɓe, en ƴetti ɗo calɗi, e telen calɗi nayi ƴettuɗen. Haray en aray daroɗen ɗo e saa'i goo, saa'iji aroyooji ɗin, en aray ƴettiten, ɓay en faalaaka ñoggude, waɗen kulukulu tun yahen. Non, non, woni Oustaz. Haray en ari haa ka nayaɓo, en ari haa e calɗi ɗin nayi, en wino ko calɗi jeeɗiɗi, no luttani en calɗi tati, ɗi areten ɓanginoyen e sa'aaji arooji ɗin. Inchallah. Haray si woodi ko mi hawri ga, Inchallah. ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Si woodi ko mi faayi ga, ko immorde am min e sheytan. Inchallah. Allah ko woɗɗitiiɗo e faljere. Haray miɗo yaafino e mon e palji ko tawata waɗi nder ga, e yewtereeji ko tawata mi sonki e hoore mon, mi wowli ko tawata welaali woɓɓe. Haray koko mi wi'uno kon, "Wa ma uridu illa al islaha mastata'tu." Mi faalaka si wona moƴƴingol embere ko mi waawi kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Shukran. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.